woni yimɓe ɗiɗo o hetto oto bangi o hettega famide o waɗir noon table foof waɗe père yimɓe ɗiɗo andi noon joni ɓaari koɓe sappo e goho wona ma wotteɗo ɗum woni noon fa baqiya bunyamin wahidan table bunyamin ngal ngal ɗon kañum o jooɗi tan o huccide e 16 wiide famide taw alama o huccudim nden noon fa baka o woyi kanko bunyamin nde wonno ñalawma o ko ñalawma teddugal ko ñalawma mawɗo ko ñalawma ciftinowo ko ɓennuno o miiji noon kanko ganduɗa hoore maɗa bunyamin sinno mawni ko biyeteɗo Yusuf ene wonno ɗo hande ngal ɗo teddugal ngal laamde oɗo teddiniɓe taw suwa andude ko Yusuf holɗo de kanko Yusuf joddotono e tabal goto mono fo joddori emo ɓuuri wawodirde ni famide ɓaari koɓe sappo taaɓe ɗe ko taaɓe joyyi wa famide eyyi taaɓe sappo e goho joɗiɗ do taaɓe jeegom mbiyatmi taaɓe jeegom eyyi taaɓe joyyi ɗe gotel hen fof nawa yimɓe ɗiɗo taabal bangal jeegom ngal ngal o jooɗi maggal kanko goto o sees kucciɗe makko o on ko ɓolo o miiji noon kanko anda kanko bunyamin o sinno mawni ko Yusuf ene wurno oɗo ñalawma ene ɗo wonno ɓe jooɗoto o woyi kanko nde woyi noon fa qaalal hum Yusuf Yusuf ari noon tawi ɓe jooɗi e ndiɗo baadi Yusuf wiɓe oɗo ko goto kanko tan e taabal ɓe mbiya ha kañ o goto ko non wawata waade ɓaade omo ene teeɗi alay saago way noon saabu kanko oɗo famide eyyi omon ɗo jooɗi Yusuf wi ɗum noon mi yimɓiɗe jooɗodo e makko Yusuf joodde e makko mbiya ɓe kuccudiri eɓe ñamde woni hankkadi hiɓɓi famide yano ha jammaari e jamma ari kadi o jippinimono fo o jippiniɓe kadi e koɗorɗe mabɓe e koɗorɗe mabɓe ay noon o waɗino wannoni kala suudu o waɗi hen berta uji ɗiɗi walla suudu foof bertawo goto yimɓe ɗiɗo lelto suudu foof bertawo goto yimɓe ɗiɗo lelto bunyamin noon suudu woni ndu kam tan goto woni muɗum ɗum woni noon faqama bunyamin ma Yusuf ala firashi Yusuf wi oɗo ɓaari kam tan goto wala suudu mum minne mi yama walde makko Yusuf walde makko suudu ɗum woni noon fa jaala o waɗi kanko Yusuf yo dummuhu ileyhi o nanga bunyamin o takkamo e becce makko waya summuriha abihi minhu o urnomo o heeɓe makko mbaadi mana urgol babiraɗo o hatta asbaha weeti falamma asbaha qala lahum inni ara hadha rajula wahidan laysa ma'ahu thani nande famide oɗo ko goto mi yiɗi tan kanko gila garɗon kanko ko heydi ko bangge o alda e goɗɗo mino mbiɗ naggamo mana mi ɓattinamo seram o wonda e am e gallam he nande caggal mum kadi o jippiniɓe o waraniɓe o teddiniɓe fa qala rubin ma ra'ayna mithla hada gorko mbiten rubil o e mabɓe kamɓe ɓiɓɓe ayaguba minen nde min meeɗa yiide teddugal waydani falamma hala bihi ɗe Yusuf heddidno o hedde de ganduɗa hoore maɗa miñi ko posi on question o yoli an o yimɓitemi bunyamin o yimɓela an a dañi ɓiɓɓe o yahami jibini ha alhamdulillahi machallah mi fuɗɗima dañde ɓiɓɓe sappo o cukalel kono fuɗɗima jibinde laalo o wi fa hallaka min ahin famide mbasan noon dardeɓe no men ni kamɓe ɓe jiidamin gurde meji famide eyyi famide eyyi o yimɓeɗaɗa jogui an mo jiɗɗa yumma e baaba mo jiɗɗa yumma o yaha kay mbeɗa joguino kono on maayi o maayi e ladde jeerede o wiite ko Yusuf nan kanko oɗo nande Yusuf wimo en mbeɗa yiiɗa mi wontanma mawna mi datto place mawna mayɗo mi wontanma on o yaha kay mboɗo yiiɗi holi dañowo dañde sehil hono maɗa kono noon pour mbawa dartanademi place Yusuf ɗuma wawa ɗum wonta
en bai wonde musibe kono kai bari baba mi jibinani ma baba yaqubu wana kai woni bamma wana nenam rahim woni nenema en ceyno dirat kono fotata no bimbu yummani fotata no duholni ceyda gala e ceyde endam en serti bami de belam mo ona serti tuyo ona serti den non Yusuf alayhi salam fa baka o woy bojji ciatudi famide gama ilayhi wa anaqahu wa qala inni ana akhuka sa non Yusuf hafti rogi jeyde hore mum nangi mo jettimo baddini mo sere mudum foodi mo haa o takke bicci buutimo bi mo mi woni mauna o mi woni Yusuf e pama mi woni mauna biitel mayi gay ladde jere dum ni gay wayi ni batini mayani ko wodi mi seddi mi deni na o bidani eh ayo wi non de wi non bunyami ni wi aha bela ko na mimi hota famide ko kango hota Yusuf bimo ala koy sa hotani ada andi be andi baba de ma andi biami mayi bi majji baba tampi baba lorima baba sunima so tawi anne kadi a woni do biama kadi anne ne mi jaggima on sagal sunu go beydo dum tampinal mawdo sunuji kewe mawdo tan tampinal famide eh dum non wawa wonde illa gidel gotel illa gidel gotel gel badarmi gel non yodaani wiccede yibbe mi fawma gedel jodaani faate nguyka ba ma accuser de bor da famide tuume da nguyka nguyka ka gadi laptana yimbe be ene jogi mare tidde kala jaggire taw sa jaggama hankadi on sa nyingore ala wala preuve eh fay ma provage hay sinde ni ko pla wala pala o yitru der o en ti naam eh dum wadi lab so bela ma jaggud neddo bela bi do ko lan ala ba ci allah naam no jogi ko do madri kam fami naam eh ko le kam o do no wana ben labbe wana labbe toño dum do ko allah hollidi mo tan ha o mon do wa sayat naam eh naam o wiimo o wiimi kay ko jolla fo bada kala ko jolla fawde am fawe am mimi wonda ko dum mi baari mi yitima hankari min en certuda o wi joon non bada mi ko dani Yusuf wi njami rammi ko yo muudo betirteego go so betama ha gasi yongo nange go ubbe e der dongal ma muudo go non ko kangi Allah andi wolol mun futi Allah andi ko mo jari bangal kalis famide e tagal mun non so dum wadama e der dongal ma on dimdi dongle mon on jalti wuro go on bayni mo on baynudira won jeyi haa on goddoyi me abbino on yimbe abbino on yimbe mi wi'a wonde on gujji mi wi'a wonde muudo lamdo ne wujja on saha non bodo andi on fof on jida takkede buyi on saha non ñaawote ko wiye ko yo dongle de difte so diftama yewe so tawi muudo ngone tawe e dongal kala mo tawa e dongal mu o woni gujjo tawete ko e dongal ma so tawa ba e dongal ma on sa ñaawore baba sharia o ko on ñaawre mi do ñaawore baba so neddo wujji jaggete mofte on sa anangeda wiye wonde ya artir kambe bi da dum woni ñaawore famide na o wi non mi mi wonda ka biban kala ko jollada mbada e kala na jollada mbadira min kam ko jinnomi ko mi dani bari mi yiti mawnam mawnam biite ni du fadde chapande mayi de ka mayani min kay hankadi mi wonda ko dum wadi Allah jomiraalo subhanahu wa ta'ala o wi joku fala tabta'is bima kanu ya'maluna wa tusuna dum ko be gollanno ko tagalam jahadhum bi jahadihim ja'ala as-sigaira fi rahli akhihi thumma azzana mu'azzinun ayyatuha al-'iru innakum lasariqun na qalu wa aqbalu 'alayhim ma la tafqiduna qalu nafqidu suwa' al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im ayyuna an-nabi yusuf wonno kanyum ne andi na'am e ko nande e be jogi
jogini be be jogini be kambe haaji dagal sabu gilli baba o ene mawne mabbe ko kanko bur tabbinede kanko annabi yusuf on wonno gadal allah hokkimo gal fotane gadal bunyamin mo wajjo bunyamin o yi ko be badanno en ko e haaji dagal tinno yejjiddu o widani kanko yusuf famide yejjiddu de wonno haydo yusuf yeyne de o lomti palace yusuf o baba do to banga yidde kors hay kanko ne o dañi tiadere den don de yusuf dañanno hen haaji do fotane wonno ko so ofodan famide dum wali non wonde dado wi fala ma jahazhum ay do heblu nobe bi jahazihim e keblu gol mabbe jaalo wadi asigayata mudo ngo mudo wadango kange ngo en magira kange jawhar waddum fi rahdi akhihi to der ngandana hore mada dongal dimgal musiddo makko dum marefti addana noddi noddi mu addinu noddo o rewne mabbe neddo yo abobe yo group abobe wi wonde be ngattu ko wuli famide holno be noddira ayyatu hal iru e he mon sete arnobe e he mon group innakum e yo onon de deka sadi gudo ko on wuybe onon deka addani on leydi so wana kon wuybe le kon bonnobe on wad boni ben galu ay non be jafti kambe dum woni yimbe be jafti dum woni bibbe annabi yaquba be jabi hol ko be bi ko akbalu wal halu be kuccidi alayhi be en don bi onon kam hada mon wi de ko min wuybe ma da tafkiduna hol ko katti do le jawdele mon famide saka odon tuuma min nguyka ka luube biibo nafqidu suwa al malik min katti imana ko mudo lamdo go ngor woni min jiyadi mo darte de balle fof go gila nande gila gondo do wuro he bo majjiri min dum non baari ko onon gondo hobbe onon laftete andi ko iru o wi ay iru wana kambe tan gari ala kambe bibbe yaquba sappo e goobe e be ngarde groupe goddo be keewi be danni be tele be ngari be jiggo faamidi o wi kon wuibe angadi non so tawi yama dani mon fo awad hore mum wallahi faamidi eh ko pulal ber ko so dene badama jengul wotre fo awata hore mum su yama do joni onon be do fo ko wuibe baamidi eh mon fo jawata ko hore mudum wallahi eh baamidi dum non sete o fo wi minen kam odon gandi min gana wuybe famide galube bi tallahi min godiri mangu allah teddugal mun lagal adim tum odon gandi ma jiina al nufsi fil ard addani min do enna bonnude leydi di de wonno gujjo ko bonno wo leydi wama kunna saritina min lataaki ko min wuybe famide galu be bi kambe noddube be maana e wunude e wonago o wi joni non tawde biidon on gujjani fama jazaa'uhu fama jazaa'uhu famide ne woli man jaa bi himlu ba'ir en benni don woli man jaa bi waji o wi kala mo ganduda mo mudu go tawa e dongal mum imana on ne hokke buñaari fodde dimgal ngelobo dum ko kongol yaari non ko palatan ha be baasa tinde wonde kambe badi mudu go e der dimle he famide ko ana bihi za'im e wono todo o wi mi mbi defi dum imana o dañe dimgal ngelobo ne won non qalu tallahi ay mbi min gondri man walla e teddugal mudum laqad alimtum odon gandi ma jiina nufsul fil ard odon gandi min ngarani do bonnude leydi di wa ma kunna sarigina kadi min gona wuybe a famide ay de be gondi be mbi wonde kambe be do e be gandi addani be buyko nako gon addani bonnude leydi nande addani be kadi buyko be jogaaki kaddugal mum be ngala jabbal mum kadi teddugal ngal do ngal be teddina ngal ngal do han dani e joomun su fay yaada wujja wujja famide eh dum wodi non galube bi kanko o wi kanko gorko noddo o o wi fama jazaa'uhu hol jobdi makko non joni wonno koko fewna ha fewi a famide o mo andi so tawi o namdi mamabe nyaawore mabbe so neddo wujji ko kam fodi jaggel o wiide nana ni joni o posi on question o joni non biidon on gujjani so min jeewi mi tawi dum modon boto e mon mo mi tawe muno hol nyaawore nyaawdon nyaawe koy modon be bi a kay bi ngani nande in kuntum kadibin tay kon fenbe hol nyaawore makko galu be bi jazaa'uhu njob di makko man wujida fi rahadihi on mo mudu o tawa e der dongal mun woni jobdi mudu fa huwa jazaa'u kanko hore makko woni
njobdi muy kaka fitti ko yo jagge o mofte sami ay ko non won ko nyaawore e ba mabbe nyaawanno mul nyaawore sunna ali yaqub sami de dalika ko ni de najizil mudallimin ko ni de min jobbi to toyobe won buybe fasarrahu li yusuf nan de taftisha aw yati sami de jokku فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيهم ما استخرجها من وعاء أخيه. دين نوم بيوسف. يوم دي هنكدي. أمين بيتب أمين بيتب. نعم. بمعنى دونغلة دي. إن كبيرة. نعم. إن دي هنكدي هاي فيني. يهوي مودو. نعم. فالمو يدي سي دونغل مودو. نعم. ومو يفوتني نون. فبدأ أفوتني. بأوعيتهم. نعم. إن دين دونغلة مابي. كم بهد دي بي. نعم. قبل كو إدي. وعاء دونغل. أخيه مسيد ماكو. نعم. حبيتها نون يو at be matti ha galle habita yusuf en darta o fuddori non ko dongle heddibe be o darta o darta o darta haron ke yede we kabbe gal do dongal ngal habbe gongal kal jeewe a kambe fobe kawriti nande di dongal musiddo mo jidi yumay babo dum mastakhrajaha tagal munde jeewa ton tawya mastakharajaha wayaltini mudo kangego nani de min wi'a'i nande dongal akhihi musiddo makko mo seko darid famide ay non dalika allahi ko ni de kidna ni de min fewjani di yusuf wonande odo ni de allah andiniri yusuf imana no wadirta amirad o wawa heddado taw hankadi o mo jogi profaji makko famide ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم وما كان لا تاكي كم يوسف ليأخذ أخاه ها أم جد مسئل مكو بمعنى أم ننجر منغويك في دين الملك بمعنى إن يأور الله على ونادو مياني ونادو منياني مكو ونا أم جد ميراد يأور جدين فبئمون على كهالا بويت atan o dano moftiri on famide kono wala nguyka tigrigi enen o mo nyaawe nyaawore nguyka illa an yasha allah subhana allah hajidu kono wala dum woni ko muy kam dum do ko allah fewjidani narfa darajati man nashaw amin bamta darajuji bebe min kaaji o fawga kulli di ilmin enen wodi kala jom gandal bana alimun gando kala ko neddo andi won burdo mo gandal won daddo mo ha yetti allah subhana wa taala don haati non allah قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون أي نوان دي دم ودي هاي ياما تواما ديم غل غانا مودو يلتي كوي غل نبا هوري مانا بغاس مب بكم ببي بياغوب كان يلتي كدي كوي بنيامين بنيامين كان يمولي مغانت دا باب أوبينو سيهين يوارتو إن هنگل بكت جند داما كال داما في بند داما باوا يلتو دين هنگل نو نيوان دي يلتي بكت جد بنيامين بنيامو بجوفو مو pedel biabo a hesini min a bawlini jese amen ano bi ano ya ibn rahim ya anti rahim ay dum de o ya bi rahim ma zala lana minkum balal cerani cadele mon en naworo min bidal on cerani bone mon e cadole mon en naworo min bun ya min japti kamne o ibadda ci koy banu rahil ma zala lahum minkum balaw naam ba hala arti hala kewti hakko be desa e da wayo joni naam kambe fof ko bibbe yaaguba bibbe yaaguba naam e yumirabe do ciirti so tawi joomu ne kapti mon fo yennirte o yago suudu neene mun naam sa wujji sa wudi mo feewani ngittuda ko bange neene ma babo ko benen den taw so taw no on wonno ella ene den ko on ano bi rahil bi mo dani rahil non woni yumbako kanko odo bunyamin e yusuf alayhi salam be bonne yennudi ya be bonne yennudi bunyamin be mbi ya hersini min a bawli ni jese amen min cerani dajje cadele giwrude bangi mon onon jidu yumbabe naam o jidu yimbe naam o hebbi ti o wi kam gol o wi ala kay o wi ko bibbe rahil kay naam
dum woni minen min ciéraade amin daña caɗeele e probléme uji fof taw iwri ko bange mon o windani saabu holɗum dahab tumbi ahi on jaade mawnam mo mo ceeko daami o mo lendumi nene goto fa ahlaktumuhu fil barriyati mbarɗon mo kalkuɗon mo e ladde jeerende innal ladhi wada hadha saba suwa fi rahali huwa alladhi wada al bidata fi rihalikum o windani famidi o wi odo nangudo mudo ngo wadi dum nangudo mudo ngo wadi dum e der bagasam on ko odo de nanguno jawdi ni gaddul don odon jiggo lawol premier jiggidul ha gaynon o jitti jawdi ndi o watte dogne mon jaadu don hen futti wana min wuji lambe leydo lambe wadum lami wadi lamdo teddinodo on itti o itti ngura gaddundo no bi maana khalis wala kangi biti ha timmi itti mofti e der dongle mon jaadon ha galle kabbidon tawdon ton beltidon mantudon ha ngartudon gongol gaddordon kam ko odo lamdo kadi etti mudu ngo wadi e der bagage pamon dum famireni o wi ha wayjani famide eyi a yusuf non wasi weltade e kongol mabbe mudum sabu wiide ko bibbe nene munen ngoni be mojjani be tuumi mo nguyga be tuumi mo gele godde holdum yusuf alayhi salam be mbi yusuf wujji so tay o wujji be bi tay o do wujji dalu galu be mbi in yasrib so tay kanko bunyamin wujji fa dar sadaqa meedi wujjude akullahu min qabl mawni ko mo jiidi yimmay baba ko adi hande kamne meedi wujjude non nguyka ka feñata ko bangi nene mabbe ko bangi yimmabe to woni mojjani on jikku jikku nguyka ummori ko bangi nene mabbe ko wona bangi baba kam mine ha gora mera wujjude bidani on sa non yusuf gol kongol basi en weltal sabu holdum de pawido yusuf ko nguyka ngadiga yusuf be meedi wujjude holdum o meedi wujjude sanam sanam o nangi dum o heli dum sanam o rewanno hen Allah kuli abi ummihi ba yummako ba mun nene mako woni mamako kañum rewanno ko sanamuji joon non yusuf nangi sanam o heli dum wujji heli wujjimo heli mo pour woto Allah goddo wasde rewede woto Allah goddo rewede biyen famide ay dum non be nangi dum no nguykani be keddi e be kala dum e bi so o do wujji mawni ko wona meedel wujjude yusuf non fa sarraha yusuf fi nafsihi yusuf suudi ngol do kongol e der makko o weltaaki kono hal nani bo weltaaki walam yubdi halahum o feññinaani kongol ngol wonandebe famide on wawno labbide halaba kono wona joni lahum wonandebe famide kala o wi antum sharrum makanan onon kam onon ɓuuri bonde e kala place mana o widani hankadi o ronki jeyde hoore makko oyi onon kon bonɓe onon ɓuuri bonde holɗum o fanditi to nder makko onon o ko onon jiiduɓe ba onon jiiduɓe yummaɓe onon ɓuuri bonde onon ɓe jiidaɓe ɓe saabu holɗum onon on gujji gujjuɗon ko neɗɗo ɗum woni min kono ɓe pamani ɗum ɓe pamani ɗum yiiɗi haalde eyyi ɓe jakorto onon o ko kamɓe foof kamɓe famille yakuɓe foof wari kanko pour lesta o wona e mabɓe o hollirani koye mabɓe o jeeya joni noon o wi onon kay onon ɓuuri bonde wallahu alamu Allah ɓuuri andude ima tasifuna koɗon cifo jokku qalu ya ayyuha alazizu inna lahu aban cheikhan kabiran fakhud ahadana makanahu inna nareka min almuhsinin qalu ɓe mbimo joni noon ɓe mbi ayyuha alazizu ma lamɗo inna lahu aban cheikhan kabiran ganda de kanko oɗo sugomo nanguɗa mbiyaɗo wujji o ko omo jogui baba baba o ko nayejo nayi wuuro nayejo mawɗo no fewi joni mbatta kay amin ɗabba négociation masalaha mbadden maslaha fa khudahdana jaggu goto e amen makanahu place makko goto e amen nanga ɗum coka ɗum kanko hoota famide inna nareka minen amin jiima ano minal muhsinina koye moƴƴiɗɓe jeeɗa ka lamɗo moƴƴo ɓaari ka moƴƴo a famide aɗa andi ko kaldunɗen joni noon min mbinomako oɗo ko bamun jaɓata yaaha bamun jaaɓi Allah andino min mbaddiri ha
maami kibimo joni dum do yene hore makko joni kam min gandi hande Allah min baabi en hoddira Allah kon non an ka mojjo nanga goto e amen nanga dum cioka dum kanko hoto maami de قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إلى الله ظالمون قال أوي كانغو يوسف لابد أوي ألا معاذ الله من مولي الله يوجده ألا كوي أن نأخذ إلا من وجدنا أمن مولي الله يجبقون سوانا أومو متبي كاك أمن عنده رموند أمن مولي الله يتوانج قرد وغير مبتادو فاميد أوياني إلا من سرق أي من دينتي ndenti wonno waji o wujjani o wiyani min nangata sana gujjo wonno mujjani o wi ko mo min tawi bagas muhammed ene der bagas mum on mi jagat o ha joni noddaali guyga tawde kalam ko kambe ko ndenti ba sindo na dum sindo ko guyga hadiga o wiyanno min jagata so wana gujjo amen ko no wiyanno o wi min nangata so wana o mo min tawi bagas amen e der bagas mum inna la minan dan on saha babalimuna ko min tolbe falam mastayasu minhu khalasun jiya qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min allahi min qablu ma qarrattum fi yusuf falanabrahu al-ardha hatta ya'dhana li abiya aw yahkuma allahu li wa huwa khayrul hakimin afamid joni non o yano artuno fof be baddi hen maslahaaji abe tampi be nonki yo jab ko lamdo on newnani afamid nani afamid ay non kambo yusuf kambe beedo bibe yagum ada rabbe halde gollo kongol ko mabbe kolli dole be donki be dutte maslaha nani kessere ana ya wad ay ay faade nani ay bibe yagum so tay goto mabbe laawima ala ko wawi deñnudum sulawima ala ko wawi deñnudum haydar tawi non wa idha saha alqat kullu hamilin hamlaha idha sami'a sawtahu be yagu bas goto mo lawi so wulli wulago woto dendangal ko su bamno redu imana bosat wana neddo wana jawdi wana kullu ladde allah lukaani hulbinan dum no fo e wadde non so ko goto mimi dum jeyado e fami yagu tan jomun deja imanan deja nande natta finnude pour no hewdo dole mabbe pour sattude mabbe nande wiite ko rubil on buri hewdo dole walla biyama shamun ibnu yaquba qala li ikhwatihi rubil kam shamun biyana musibbe kam adadul aswaqi bi misr bi jere jereji misra holde poti biya jereji misra ko di sappo o wi kanko odo shamun yaquba o onon bedo heddibe ak ikfuni antumul aswaqa onon bedo kede to bangi jere to wa anana min ukfikumul malika mi mi hetay lamdo o nande e watulabe mudum awwal ak ifuni wala ketu non kam antumul malika onon sappo be ketu lamdo imana wa ana ukfikumul aswaq bimi hada jereji ay fa dakhalu ala yusuf be ngale yusuf gal rubil rubil wi ayyuhal malik e hema lamdo joni min nagiba minande min bima joni la turuddanna alayna akhana totta min miragil amengin aw la usihanna sayhatan la yabqa bi misra imra'atun hamilun illa wad'at hamlaha fatta min min yagila men so wana dum mi wulla e wuro he so mi wulli do e der wuro he dendangal ko sowono ko dendangal debbo cowido bosa ay do wi non o finni o laabi dendangal leebi bandu makko fof ndari bi ciot nande rubil hatta kharajat min thiyabihi a leebi di njaltiri bangi oto e ciomci makko fa gala yusuf yusuf bi libni sarir lahu o mo jogino bingel tokoset o yi ummo darada on ummi dari o yiya memnam nga oda gorko o yetti o memi gorko tan nande yo memno mo tan o deji a faami de o suyi o wayno ganda
bal cuynaado ni nande eyi fakal ikhwati o wiyani musibe makko be kanko oro nande o wi mammasani minkum fale mon memdobi fakalube mimo lam yusibka minna ahadun minen kay hay goto e amen memanim nande mi wonno mo andi no finnirno ni so wana jeyaado e djijam yaabu jaltudo e mudum ala bawdo suynu demo e deñu demo le ko non ko memimo ko ko jiyaabe djijam yaabu naam iya ko yusuf naam wana kamenden Allah kamenden du holgo nande ay fakal rubin yonno rubin wi inna hala badalun min badari yaagu wi wallahi mi wodri tudungal mangwal o ko mimi kam do ko bi mana ko awdi e awdi yaagu wallahi kadi lawol dimul ngollono ko yusuf hore mun ummi dari yettimbo fa wakaza hu bi rijlihi yusuf fi mo petal koygal mudum wa akhadha bi yadan nande bi yadi wa akhadha yadan mi yadihi wa nangi jungo makko o haaji fa waga alaikum salam li fawaga ala al-ardi wa yani e leydi kambo rubin yusuf jode becce makko nande waga ala lahu winibe antum ma'shar al-abrani onon bedo jeyabe ton abrani yankobe odon gaajo odon cikka ay goto burani on dole manga mi timay leydi famide e den non ndebe jino chadele gardi ko be jaakorno ko be tawi dum marsani woni dole de te marsani de woni be dutti e negotiation ni woni be gare ñagaat naam anka doole de ba do utiliser be tawi do bangi kam yusuf baye bi ton baami naam yusuf baye bi ton on sa non be bi non e he ma lamp moddu amin gandi ka moddu amin gandi ka kala sir jodi heddi ko min ñaagi ma tan tinnuda e moddere ma e kala sir da galma e nedda galma nanga goto e amen wonta place makko minen bi mana kango hota wala dum tan bi ngala ko bi kalani jinnaado jinnaado gon tono wonko min banno nyaawande be sellal so min jonciri mo gol joni kadi o mawni on fitina ma mawnu haytuno mawdo welani wadde mawdo welani wadde naam lan tonji ay non jon non donki famide falam mastai asu minhu khalasu nadiyan nande den non be hankadi be gandi be gandi wonde ala ko mbaabi hen bi mana badi hundo joku نعم قال كبيرهم قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف فلنبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين أي نور بكوت ريم الدولة دولة مرسانت نعم ما تبعي ألبان نور ما تفن kanko rubin kanko hecci so wonti jogido fere de ko yahuda jogi fere o wi non kanko mawdo de mbadi batu o be jodudi hakkunde mabbe be gandi dole gaynani punti kadi funti o kadi yusuf jabani newnani yusuf wi odo kadi o mara juuda men hado alhaji hado alhaji hadi kay min tebi kaake amen e der dongal makko amin paye bako junga amen ay goto lomto taako place makko so do jaha jahon so do keddo kedulum anka duwale gasi fere gasi dum non mawdo mabbe obi alam ta'lamu anna abakum on ciftoraani wonde baamon kad akhadha alaykum mawthiqan baamon jaggino mon aadi min qablana min allahi umraati al e musidde mon o nande o min qablu e ko idi ba farrattum ko belsinu don fi yusufa yusuf on ganda dum baabo o jaggudiri mon aadi bunyamin yo artu yo artu juude makko kadi o jaggodiri mon aadi kadi mawni ko biitedo yusuf jaadu do mon ladde jereede wonko kaldum don on badan dum dum fo non fawodiri min kam hankadi mi baawa joodo daade baba mi wi ko ni walla ko ni ngay buri kam dole baba
أفهمي ده نعم منكم فلا نبرح منكم سيرتتا الأرض لدي مصر سنهوت أنهم كوتي حتى ياذن لي أبي أبابم تينا أبابم تينا أولو خطر مغندن أو problem مغندن سو تيني دوم ويمري كيوم أرتو ميمي أرتو نعم كنا كم أرضية سما كتان بيبيا كوني ريوي ألا كوني ريوك رامي بابا نعم Nah, ibu itu hulur, aku cipta judam terima holy kam, aku cipta arsa mihal, um kasada, min jual bilan doh, jual non, je kote onon, awiyah kum Allah huli, Allah Allah nyawa demi, Allah halan jor, oh khairul hakimin, Allah wudi mutu nyawa, Allah nyawa, lam do oh wapit min ragilam, min gat, ko wana dum ko baba kay nula sayam ar, ko min kay ar datan, min biya bil halakun, jual ni kam onon hebi be, irjiu. Je hé ndu tudé ila abikum ñeeda baam mon ñeeda baba kaludum so jettimo non so wulu mbié ya abana e babi amen innabnaka saraka no mbié o wujji woni ko min paami kon non wa ma shahidna min ciettaake makko muyka illa bima alimna sona fadde gandal amen hol gandal ngal ko yide muudo mo muudo lamdo ma gango kangi yaltinama dongal makko tum min jiri yitra nan ko non min kaaji ko heddi ko woni der mi ganda naam mi bidani o bidani kanko rubi walla yahuda so njey kaali dum baba ko ma kunna lil ghaibi etenen kadi min laataaki to bangi birniidi haafidina amin deeni min deenaani ko birni saka min ganda so haqiqa ko gujjudo walla ni o wujjani nande joni kay alaaba certat was'alil qaryata namdo wuro allati no ngor kunna min laati fiha e mudum sabu neddo so tawi a haalni mo gotul ko wana gonga pour kalnama ko way non o jaba wana huli tinne bari kay woni premier ko tatima wasi wonde gonga dum non minen hankadi min gonga amen yonani woni baba min kallo ko pop pour wawa andure so gonga yo nul neddo ara wuro misra namdo al hali ono yari yo wonno nyalawmo o go teskindo be ja habe goddoy be nodda be gatti wuro go fo wadi buru ari wadi darde baabi o famide dum non alaka en yeyi wure he wonno wadi dille wure he a yusuf sipirama hen libi hen goto di dum non so namdi mudan mala ban do nul mana o humpito nande kadi wol eira e sete alle nande alletin on aqbalna min kucci dinno to misra fi ha wondude mudum sete mo min gonno e mun o andi kambe ko be sappo yante buryamin woni sappo e go kono wana kambe tan woni groupe o yimbe wobbe de keewi ardube mabbe benne ko arbe jiggore benne wana fami hejeya so namdi be berdon ma kalan wonde hay so wana buyka modu ngogam tawa ko e der bagage makko modi der koko Allah andi naam fof hala famide naam wa inna la minan masadiuna amin ngomdi dum do ko min kaani famide naam bal khawwalat lakum anfusukum amran fa sabrun jamilun asa Allah an yatiyani bihim jami'an innahu huwal alimul hakim ay jon non kanko odo mawlidaado imana o heddi heddi be koti naam joni holno foti heddi jon gonya jeneyo jeneyo jon gayton bunyamin ala bunyamin nen ga on ko jaggal on ko jaggal on woni ko juude lamdo naam mawdo o wi hotal kadum ma khabaru lab naam jon jeneyo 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 jon tato nen ga dum woni yusuf naam e bunyamin e kanyum biido hotal naam e do fof be yago tato ko biido hotal o wi do woto yusuf hore to ey kanko naam kanko wi non non kanko wi non yusuf bare naam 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 jon non be heddi be koti nde be koti be kaalani babo no mawni raado haadiri babo o nani faamide babo o ko no jabaani gaalo wi balda cukay sawwalat lakum sudani on anfusukum pitali mon amran alhaaji yanti tan ko wonno ko faamide ko pitali mon tan ngurti on e wadde golle de joodaani holno de ngurtirno on e wadde ko yoodaani yusuf ko faamide eh dum don wondo joodi non tawde ko non min yaagu ba ko mawdo hankadi cadele keewi diga mu ci Allah
fa sabru jabirun modam muñu la Allah imana muñ gol jor gol ngarbu gol asallahu ya ma Allah an yatiyani bihim ya ma Allah artirani me kambe pop afami de jami'an kambe fof ay do wadi mu wiide kambe fo ya ma be garta kambo annabi yaquba o meeda fiptade maw yitide yusuf o ma damini ko balde makko de dabbini fof maw rende yusuf kam tawa en wuri o wuri holko wadi dum andude mo koydi andude mo koydi sabu koydi yusuf halno gila premiere hore simorde inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin o ma andi dum ko yana o ma andi bandirabe popbe mayata dum woni kambe fofbe mayata haa be tujjere yusuf non so biyaama yusuf mayi dum toujours en haawimo dum wadi non o wi en gasani e goldo kam e fofbe garta juudam dum woni yusuf e bunyamin e keddito no fof dum woni wi an yaati ni bihim jami'an o yaani bihima ala ko bihima o yaani bidido be o wiyani bihima holdum o yani bunyamin e mawndala keddito no bare o yaka mayi o ay o wi ko bihim bihim ko hewbe ko tato ha fa yeso famide dum wono wi o yani yaati ani bihim jami'an kambe fof famide innahu allade wal alim kango woni gando al halim gommido al hakim allah woni karo o tawalla ay no dew gayno ha de mabbe sunu ngokari beedi hestude famide o beedi sunade kango baba yaquba o wirnande o urni an hum ga mabbe o sali haldre mabbe kango yaquba o galo wi ya safa ha sunam ala yusufa e yusufa min de suno jam kewi e yusuf wa bayaddat aynahu gite makko dan vital mana kuin huilil danel aboy bawli min al huzni umma de suno o huwa kan fa annabi yaquba kalimun o moti suno makko be mana o munyiri allah joku قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قالوا بميمو تالله من قدري من قال تفتأ أسيرتا تذكر يوسف على جنتو يوسف حتى تكون هالات حرضا كجيوان رمائد أي أنكم أسيرتا تن جنتا دي يوسف نارا مائد جوني كو يوسف شفترتا أي كم جوني بربلم قرر جوني بيتكم كم سمو ويا ووايا تبا bunyami kono kango ha joni sutu ko yusuf o woni wayde yusuf bima ano baba a sertay wayde yusuf amma ya walla ha dara mayde aw takuna min al halikin walla gonay mayde galo o wi kambo babirado koni gacce kam minana inma ashku basti min de ko gulli tomi do ko ko suna am ila allah fewde husni suna am ila allah ko allah do ko allah bayanmi ko allah gulli tomi ay goto mo mi wullitaaki on mi wullitaaki goddo ala ko Allah kal den mi gacce kam mi deja wono beedi ne kam suno wa alamu min Allah sabu mino bodo andido Allah do onon ma la ta'lamu ne kon ganda won gandal Allah holli kam onon on ganda dum mi andi ko Yusuf wino koydol gol ko gongdo wul ay kanko ko wayata Yusuf ko be bi andube bi wana mo way Yusuf mayi ala o huli ko Yusuf de be certande Yusuf ko cugulil mawnani dubi sappo jeedidi suwa jaggude kadi ko kanko o buri jortade bibbe makko fof so dendi ko Yusuf woni dono fof ha burobo wona annabi wona fof famide dum non so tawi ne haaka neddo badala jorto alay sago wona ne haado takkaado takkiro jinnal woto himbe wobe moddu dum o huli ko woto Yusuf diine mun boorede waasa wonde annabi waasa danje rontude gedal annabaga ko dum woni ko way famide o wi non ya baniya e he mon ikonam idhabu pokite ndutude je heton fata hassasu nyukkidude min yusuf ay odo wa akhihi e musidda makko odo biiteedo bunyamin sun je jeewe dum kam no wayni mi wonko sikkitimi wonko berndam addi ya taw o lambo bi wo wandani o ya taw wana yusuf wi dani ya taw wana allah lammin bingila bidigil yusuf
sungel ha fewde de do peje bi manano heddudi e miniragel mudu o windani ay non wala tay asu woto pipto de men rawhillahi e yurmedal woto neddo pipto yurmedal woto hunde tid wala nan way fof a biya dum wonata ala jortoy alle mo dettan innahu ko woni fi la yay asu cipto ta ko min rawhillahi e yurmende Allah illa alqawm suwana yimbe alkafiruna hefer be tokkiri bi lutti ay goldo kadi e be non lutto nawibe kadi ko jiggore e be jiggoyo kono non en yaadi hen bi mana wadde enquêteaji a jeewa seni ye Yusuf seni be non Bunyamin e kam Yusuf fof famide أينهم فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزيه ودوي وياس توازن وياس لا أول تربط الفامين وانا لا أول برمير كم تنجان لا أول دمول بجادة بنيامين لا أول تربط كدي إنغرت كم جينا بنيامين ننتون نند روبين ننتون والميان لا والميا يهودا إكاني من يوسف كم مجال وانكم عندها كده منتهم فلما دخلوا عليه أين دي من غيرها do lamdo do galube bi ayyuhal azizu e hema lamdo masana mimi min de kadi wa ahlana e galle amen addur lor hege arti kadi ko min nawno ko gasi kadi bi ngari ngol kadi jigal e gol non o jiina min gaddi bidaatin e marsanis musjeetin mo ganduda ko duncaado marsanis mo ganduda sa totta amane a soxlaani dum ne feewi so bogo marsanis mo ala volor dum woni kangi wala khalis badado nande tupado eh tupado moy nangado khalis ya nande nangado khalis jilla hen kang sa wujji tan wajja ci kago kangi kono wana kangi borna wala zuboyi couleur gongre gongo yalta famide eh ko jilla bi ngaddani ko bi ngaddani mana kangi moddo ala ko kangi tupado yoni non min gaddi ngul lawol baari ko min jogi fa awfilana nande timminan min alkayla betu o wata saddaqa alaina mojjana min kadi bi mala cakkoda min firti ko beydana min sabo min jogi do ko wawa danje ngura jonka nani a non ka mojjo ka karaji inna lana Allah yajzi o mo yoba almutasaddiqina bebe ganda ko cakkotobe cakkotobe joku لا علمتم ما فعلتم بيوسف واخيه اذ انتم جاهلون فاهمين اي دونون كوني وي نعم فاهمين نعم اي مولو لاول به كالي كو حالا بلكا دوم ادان يوسف نيواد نعم ادان يوسف نيواد منين دي مين غاري مين غاري كادي جيغاد نعم مين غاري مين كيدي بيبي امين كيدي نعم بس بولي امين كيدي كادي كو مين غادي كو وانا هودي وند فاينا كان مين غادي او وانا كان موجو و كان جيلاد منين دي مارس دي مين غادي او موجاني منين دي ني امين غادي نون ان كام موجو نعم aju kan amena modjani ankam ka modjani dum non min jidi ko min ponno danji ko timmina dum ha timma baasa darde ko min jogi ko yewa kala siragal maga nande anka modjo famide kadi so benni dum kadi so sa benni min ha timmi kadi beydana min sabu Allah no yobo beydobe o haali ka do halno e kaali ka do hala bernde Yusuf de yurmibe deysan kambe fo jidi baba goto bernde yurmibe famide e ne wonno han kadi o runki wawde sudde hore makko alay sago sutto alay sago sutto Allah hokkimo nguudo ngalu Allah hokkimo jimde ko jimi ko ha dum don heewiri daani ha en burti mo wallidi bowal o mo halfina di do kalifaani tew jiidi baba goto kadi men keydi ha ndonki jodaade ha ngari ene jankino ene lorlikino ene nyaagoomo mojjere ene ceefido no bayni ene bonnita ko jogi ko ene mojjina mo ala saw kangolo bi ha ngari fere mi ciot wallahi bi nambe so mo jida yema jida baba wi malani taw anka lamido ka pe zarbe bilik annen hangari afey ay surtout yusuf ay mojjidi famide inna allah an allah yajzi ana yoba al mutasaddiqina sakoto won non yala yusuf bini be hal alimtum mbele odon ciftoro ma fa'altum bi yusuf wa akhihi zalew salit ay premier étage aussi aux immeubles là-bas là-bas en face de ça
Vous, faut sortir. La porte qui est là. Vous rentrez ici. Nene goto baba goto ay non nangir momi do tan ko modo yewuni ma ha wana seda modo yewuni baba kadi bi andi baba ne battimo bi mana modo ballido mo horam modo urno e makko hindu baba kono wana yidde fawde mo nguyka wana haydara ay ko mino wujiko ko mino jetti mudo go wade bagage makko andar yo laptan famide joy non armanallahu alaina allah mojjani min amin dendi hande min jididi innahu ko woni fi man yataqi Allah kala kulda Allah baawdo wonde fof soko annabi soko sahaba soko wali kala baawdo huldi Allah o yasbir o munyi ko hebimo ko tadele kebdo mo de fa inna Allah Allah la yudhi'u yabataku ajro jobdi al muhsinin mojjinde do ko loso wondo Yusuf ala ko buri mo tampude ala ko buri mo lorade ay kono fo iwi halabi de wonno kanko huli Allah o huli Allah kadi o rutti kadi o munyiri Allah o munyiri Allah o yoftaki kala baddo mo hudi nande goto o yoftaki ko wada ko pop o yoftaki de ko non Allah yebaki Allah yubi mo ndido jobdi sabu sa jeewi kambe nangunomo be neymo ladde fiimo booni mo chomci berli mo der woy do o munyido o rutti kadi jaggube mbe nangimo kadi jeeyi mo bimo ko maccudo on wano wi do wala maccudo ko bi annabi jo Allah on fo munyiri Allah cadelde o jabi dum o ummi don o yeeto ya kadi misra o wada to kadi boy o mali goye gal o wada kadi ganda koy ko jiyaado o mali gine mo halfa famide dum fo mo deji o wiyani ko annabi o wiyani ko bi annabi o wiyani ko deñol moddur o ummi haw fawa kadi e mbudo pawgu wiya wonde debbo lamdo o bi mana o dabbiru dum ko febaani wuro fo wadi komplo ñatti dum hoore makko o nanga o wada kaso duubi jeedidi o mo soka ene faay mako dennangal won gede famide kadi o munyiri Allah o munyiri Allah o huli Allah dum fof non addanani mo ustad hakko mako joomi ko dum woni o man yattaqi ay ko ma kula Allah nani de o muny o huli Allah o munyiri Allah ndew iwi hen o yaltina kaso laabi o wadani o mo wawno wiide o mo jagga jaggunobe be onu laabi joni baari laabi mi wadani mi wiyani mi wadi kaso duubi jeedidi joni hankadi be wiibe mi wadi be ben yo nyaabe saa be nangge nyaabe choki kono fo mu ndi Allah o yoftaki o yoftaki dum non o wi so tawi non dum do ari hande ko Allah Allah subhanahu wa ta'ala teddungal mun e bural mudum yobi ko halno an inna Allah la yudhi'u ajra al muhsinin ay wadi non dum wadi Allah yebaki jobdi mojjilbe gol kadi ala ko danyato so wana tampere Allah tampere ko adro buri ko sakkito nande yalla hokkenti modde mo yeddi nande kalu be bimo tallahi min godri mo ngol kambe joni kalata hankani non be bi lagat atharakallahu alaina wallahi ano Allah burni may do amen a woni lamdo min min godan lam famide kadi wo in kunna minno min latima la khasina ko min wof ko min badi ko fof min badan dum be lawol min tayani min nanguma min beddi may woydu ko dum wala tayada amen goful min toji a famide eno jaano da de kadi miña o be yidi takkade baba min mbara saha min nangam min piyamo min jennamo sababu ko takki baba ko dum do foko khata
dum do foko goful dum do foko wasde rewde lawol dum non amin nyaagima yafuya amin nyaagima jafoda min ko kebda ko e amen e tiadede gal o jaabi kango yusuf o wi holdum o wi la tasriba alaykum al yawm hande felore ala hande go retouvay en kawrital en fof woni gotum wodo ciftide kam ko baddon kam ko dum woni bawde yafal sa da yafo a yafo neddo e yejjide kadi ko wanno ma ko wallahi dum woni yafade kono a ciftina joomun ko wanno ma ha gasa biya mi yafi mamu a ya hirsini mo asini wal yusuf wi ko benni ko benni felore ala jaa hande ko nyalawmo jaafundirgol e jaafundiri mi yafi mon yaqanande yaghfirullahu lakum allah ne yafo on ko mardon ko ni to bangami yafima to bangi hagge allah o allah buri wawde yafade allah kadi ma yafo ko huwa arhamur rahimin allah buri wawde yurmade kala mo yurmo min ko mi jurmido on jafimo dum jafimo on ni ala ko hali allah allah buri wawde yurmade dum non en jafundiri yo ko ne won wo sa'alahum anabihi bi on do nangad no o namdibe o baba kam no way famide fakalu be bi dhahabat aynahu baba non atinani ko baba wumi girde gumi bayru dirdon ko allah wajo wumi de be kal dum non kanko yusuf o ma ande wumini baba makko wana nyaw ala ko suno suno wumni bo famide o idhabu bi qamisi hadha o do wutam ko nomi o bortimo o soyi o wi nawe odo to baba so nawi tan nangie mo ganda wuti o bi mana beddo le gite makko famide fa albuhu ala wajhi abi berlo de wuti o e yeso babam yaati maw wat mawun nande maw wontu basiran ko jiyo nande wa watuni ngande ne kam aadi kumi ko reji mon ajmaene kambe pop so on jehi non onon fo nduje ngaron hankadi ngare ko de ga onon e baba e bibbe modon e be suuri modon onon fo ndaje ngaron gay ولما فصلت العير قال ابوهم اني لاجدُ ريح يوسف لولا ان تفندون ناني جو اي اودو ووتي اودو ووتي دي وني مو جيجي جو ناندي مو جبريل ادانومو تو وويدوتو اي اودو ووتي قال نو ودا اي ندو تشونيدو سونو مون يحات نون فلا ولما فصلت دين يانو ها سيرتي العير سيتا او سيتا ارنوبي بي غوميما دانكي لامدو اون سا كبار سوايت يا e be koota e payton famide ala abuhum ba mabbe bi innino min de la ajidu min de bi danero joni riha yusuf hendo yusuf hendo yusuf tiyande am nande lawla antu fannidu sindu de wanaano odon tennami odon kamini kam kala kala biyoton ko mi kangal sindo wanaano dum mi wi hendo yusuf tiyande am dum do nande ga ndi wonno wutte o nena wonde sete o ene woddundiri kon non hendo du imana are makko yama ko fodde kiloji tati wala kiloji jeetati wala buri hewde akuni mudum galu be mbi tallahi min gondiri mangal wonnobe donbe innaka la fi dalalika ande ha joni ade heddi e gofulma algadimi boy golgol imana ko burnunda yusufa a jidda ma gilli chatudi a itti gitema ha wumnuma a jodel heddi hen wallan jokku إنك لفي ضلالك القديم فلما جاء البشير ألقيه على وجهه فقرتد بصيرا نالدي فلما إني أعلم من الله ما لا تعلمون فلما أن جاء البصير أين أرنو البشير أرنو بلت نو وني يهودا أين دي وأدي وطي كامو يوسف وين دي هي أودو وطي سنجي مبرلو دي مو يسو بابا في يسو جيت دي انغرطة يهودا wi ngadde ko min nawata wutte o wol ko tagi dum ko mino adduno wutte suno o de wiyano wonde o mayi o wayi der o mayi boy nyaamimo borden wutte makko ngadduden yettuden jiijam fenande jilluden hen ngadduden kolluden baba ko mino adduno wutte o totti baba daga jengende de don bol don kulol ko min dillino wonki baba on sa du woni habrude habrude ko welani buraani mojjude ande sabu aano gadiido habrude o ko aano adi dillinde fittaandu o don jiyaado so ko jiyaado allah mawdo tan ma war ko bonnan ma
awr ko bonnan ma aysi ndoko gonga gadiro jengido jinnaado o bi ana fitaado jiyaado Allah mawdo bi maana ko on don dum don ndema bonnande joomum o jeewi dum non kanko adina o jengide fitaado baabo wiide biya maayi boy nyaami dum o joon non so wonti baabo on e welto en addane weltaade jimmi ko nawdi wutto o be weltinamo mbela dum don e momto duma wallahi nande to wodo fokki kango yahuda o wetti nande jaal bashir kango beltindo nande neddo wonde bashir fudu mojjude wonde cunnunowo yimbe dum wadi lewru korko joni ngada biya lewru korko darima ar hulbe en dagide kono ar hulbe yimbe hewbe na fodo korko de sona hore de sona hore ndiya so tawi non en duu yiyama de yaratende dum woni shawwal dum woni dum darton do so bo de balde na ay ndu kam sa adam yide halan yimbe dum fo mel ton de on sa wi tan lewru ko darima jangu ko ab so en fo an kadi addi chanel naam e dum wari non kanko odo maana kanko arde wuto alqahu wulli wuto ala wajhihi yeso babo ay doone don fartadda basira babo gide perti ngumdam yihi labere mudum o woni jiyowo galo o wi kanko babirado o ma hala ko halno wi alama kullakum mele mi wiyanano on inni a'lamu minallahi ma la ta'lamuna mele mi wiyana min bi de ande Allah ko on ganda galu be bimo joni kam ya abana e babi amen joni hankadi lafti cer yusuf no wuri ene sellima istaghfir lana nyaagima joni ko min bamma ko jafoda min dunubana bakutuji amen innana minen kunna min latima khati'ina ko min wofbe andi kambe ko dido be toñi wala tato be toñi Allah nande be toñi babirado e wiide bi ummayi e serundum dum biddo mo buri yidde be toñi yusuf ay yusuf don yafibe kon don yafibe neddo non waawi yafade ko hakke bo jeyo kon a waawa yafade hakke janno heddi ko hakke babo mi babo joni kam min nyaagima to bangi yusuf kam on bangi kam regli on kam yafibe min kon don gila min biyan yo yafibe min heddi ko an jafoda min an babo ay babo o wi sawfa astaghfir lakum yaama mi yafo on kon suwato ya afno on rabbi jomam innahu allah huwa al-ghafur kango woni kafro wa ar-rahim jurmoto o yama mi nyaago allah allah yafo on allah ko jurmoto do jafoto do on kombol wi o fati ko ha wendogo o huccite allah nyaago allah ko wendogo wiyama ko duwaw don buri yawde jaben wallahi aljuma famide ay yusuf kanyum don yafdi doddo yaafi ay non dum wadi wiyama neddo yo reena tonje kala neddo mawdo o e ciudul ngi fo rentu dum surtout mawdo mawdo kanyum waddi dum majjani famide e mawdo kanyum ayani joni yusuf burno musede kono kanyum kanyum woni badado a sa musa kono kanyum yaafi ma dekima o do no wi wala joni kanyum famide ay babirado dum non yo suko reena fergitade mawdo reenaaki dum tan boyer murbaade wallahi famide falamma dakhalu ala yusuf abe ilayhi abawayhi wa qala dkhulu misra in sha allah aminin ay non falamma dakhalu debe namno ala yusuf yusuf do awa ilayhi o tappi fewde makko abawayhi babirab makko didi nene makko e bam makko o galo wi udkhulu misra nate wuro ngo inshallah so allah haji aminina ko on holibe bismillah mon do ngo wuro o don koli hande ko bingil mon laami ko minon laami famide nden non be jidi ay de be jidi de famide naw ngo yusuf o hettini babirado yamshi babirado on yaha o yatawakkau ala yadi ibnihi yahuda de babo arande ene arta naywi ene yahanande ko nayejo ene tuugi jungo mudum e bidde biter yahuda o fa nadra ila al khayl o ndari pucci di jabbotodi di won nasi yimbe be o wi odo o wi ko yahuda won nasi kala ya yahuda hada fir'aun misra mi odo de o ko fir'aun misra tamide andi fir'auna
woni laamotoodo misra on saata o firawna gandanda hoore maaɗo o ga jolani nan de ɗawno Moussa Sow kew dami de ɗalala wi ala kay bal hada ibnuko Yusuf o ɗo ko ɓiye Yusuf an gadi ladde nde ñantama leɗɗe ñantama pucci gaari soldeteɓe gaari en mbaɗi dendagal kene yonno ɓe gaari ɓe ñantori ɗum nden falamma dana kullu wahidin min sahibihi arada Yusufu an yabda Yaqub bissalam ndeɓe garno ha ɓe ɓattodiri baaba o ɓattima ɓiɗɗo o ɓiɗɗo o ɓattima baaba o Yusuf alayhi salam yiɗi ummade salminde bammum o pamata affaire laamu faqala jibrilu halli yaquba yabdau bissalami ɗaccu yaquba ala salmindema famede faqala yaqubu alayka ya madhaban ahsan ɗum waɗi laamɓe kañum en gummanta ko neɗɗo ha joni o mawni foof ɗum ko gueɗal laamɓe sa yettima ko an tawataɓe calminaɓe famide kono wona kamɓe gartaɓe tawma nani de yaquba kañum ko jinnaɗo kono laamu kadi ene jogui garade kam jiimi yimɓe pop hay jinnaɗo muɗum kanko jiimi ɗum ɗum noon sa ari e laamu makko he wona omo tello e sees makko omo joƴƴinma walla mo salmi omo jaɓɓo e ma ala ko ano arata calminama ɗum waɗi Yusuf alayhi salam ɗebno ko ummade ene salmina bammun alnabi Jibril wima ala daroba ma fuɗɗo salmide eyyi gila nden noon ko laamɓe calminde o wi o salminimo noon o wi yo kisal wone maɗa ya an yahirde sunoji famide wiyama ni ɓe danodiri ɓe calmodiri famide eyyi yokku فلما دخلوا على يوسف أبى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين ورفع أبويه على العرش وخر له سجدا yaquba kam ba annabi yaquba yo salmodire ɓiɗɗo o ɗum woni Yusufa Yusuf wima baaba an a woyi koy a woyi kam no feewi ya abadi bakayta alayya hatta dahaba basruka a woyi kam ha guite ma jeehi woni a wumi bela an baaba anda ñande daranga yawmal qiyamati ma en dendir jiitiden ɗaala o wi aha kay wallahi mbiɗa andi ɗum walakin khashitu an yuslaba dinuka fa yuhalu bayni wa baynika kulnomi ko woto diine ma ɓoorede natta wonde julɗo on sasa wonani julɗo en jiidata yawmal qiyamati heede hakkude meɗen wa kharaja Yusufu liqai abihi fi arbati alafin min al jundi yo yaltata omo jaɓɓo baaba o omo wonde ujunnaji nayyi militaire li kulli wahi din minhum jubbatun min fiddatin wono fof no ɓorni comci ɗi ganduɗa ko fidda woni comci haalis kalis fewdira ala kulli o jaɓɓimo jaɓɓungal jongal banggal fayida dendagal leydi ñanta waɗɗiyankoɓe ɗe ganduɗa hoore maɗa e leɗɗe ɗe e pucci ɗi e sukaɓe rewɓe ñanti e sukaɓe worɓe ñanti mawɓe ñanta dendagal gueɗe fof ñanta famide jokku jomiraɗo wi ko galo wi udkhulu misra inchallahu aminina nden noon warafa abawayhi alal arshi o ɓamti o joƴƴini jinnaɓeɓe ɗiɗo yumma o e baaba o manaɗo dow danki laamu to wa harru kamɓe kala ɓe caami e leydi lahu wonandemo sujjadan ɓe cujjani allah kamɓe foof ɓiɓɓe sappo e goho ɓe e yumma o e baaba o ɓe cujji ɗum woni ko hawri koyɗol ngol o yino aada ashara kawkaban wa chamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin ko galo o wi kambo annabi Yusuf ya abati ehe ma baaba hada tawilu ɗum ɗo woni ko firti ruyeye koyɗolam min qablu ko idi koyɗinoma guila yettaki ɗo kalano mami ha mbiɗa wotomi haal ɗum ɗo de feeñi hande ad ja ala ha rabbi haqqa yoman waɗi koyɗol ngol ko koyɗol wonno wonti gonga ɗum yani hande waɗi waqada hasada bi joman moƴƴani kam ida kharaja ni sahade o yaltini kam mina sijni ummade wo ummade kaso ayo wiyani woyndu ndu oto siftindeɓe koɓe mbaɗi ko famide kaso o wona kamɓe mbaɗimo toon waɗimo toon ko lamɗo leydi misra kono woyndu ndu ko kamɓe beddimo toon aɗa andi kam woyndu kam weddede woyndu ɓuuri wadde risque ɓuuri hurɓinede hurɓinade e nannede kaso
kono ndaw yetti Allah de o yo yetti Allah jaltido may kaso o wiyani mi yetti Allah jaltindo mi e woyru woto mawniraabe gal ciftorde ko barnomako tan sunare ara nyalawu o natta wonde nyalawu welam wonde nyalawu sunu o yila dum kango o yila wadde gazé nyalawu mi tango yo nyalawu o won nyalawu deldal kawral mon fo yijida ko wanno دون يا فاتيكي يا فيرو تيكي البدو من بعد ان نظر بيني وبين اخوتي ان ربي لطيف لما يشاء انه هو العليم الحكيم ننده او جاء بكم يتي الله غدودون من بعد من ند من البدو اماده باديه اماده باديه من بعد شغل ان نظر شغل بني الشيطان شيطان بيني حقنم وبين اخوتي hakkunde musibbam inna rabbi ayna jomam latifun ko nebido bima yasaw ko haaji inna huna jomam wal alim kango woni gando al hakim karal o taggal seydane bonni hakkunde musibbam ay wiyani sibusibam bonni bima na badi kam dum do ala ko